jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma dimanche no gasse jeegom lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi no gasse nayyi habaruji moon e ɗemgal pulaar habaruji meɗen noon hannde wonata ko leppi ɗiɗi kadi eɗen jafni wonde dumunno ɓenni ɗo foof en dañani arde sibabude dande ko nangga guidoɗen habaruji men ko toon to États-Unis fate politique jeeyen toon to tribunal uji ƴeewen ko halte toon ko fate kanko Donald Trump habaruji men international ma nawen toon to Palestine ma en jaa to Ukraine leyɗele Afrique ma en jaa hakkude Niger Burkina Faso e Mali ƴeewen kadi pewnisagol gongol toon ko fate dadiɓe ɗeɗo leyɗele yantude Togo e Tchad ma en jaa toon to Mauritanie e Sénégal a ƴeewen kadi habaruji politique ɗi gonɗi toon oɗo saha joni ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en garta desuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam ñalle moon walla jaam hiire moon an mbiɗen ni habaruji men toon to États-Unis walla ko mbiyeten revue men ko fate habaruji baɗɗi ɗeɗo balɗe foof toon to États-Unis guiɗoɗo d'abord ko habaruji baɗɗi hannde ɗum noon ene wayno ko ñalawma he walla donc habaruji gommiriɗi toon taw ko CNN publie ɗum toon to état biyeteɗo Arkansas en woni keneli bonɗi tuɓoji kewɗi dole mbaɗi toon ɗum noon ene wayno jooɓima ken wona yimɓe sappo e nayyi oɗo saha joni ɗo jarten ɓeɗon sappo e nayyi noon yiya hen yimɓe jeeyaɓe toon to kawni biyeteɗo Marion kawni goɗɗo biyeteɗo Baxter e kawni goɗɗo biyeteɗo Benton e Boone ɗum noon ko tuuɓoji ɗi ganduɗa ne garde keneli bonɗi kadi diptata kuuɓeje tan jaada hen ɗum noon waɗi yimɓe maaya hen donc oɗo saha joni ko limiteɓe maayi hen ko sappo e nayyi ɗo neɗɗo ɗum noon sifti ɗon tuuɓoji ɗi tumnadi kadi goomu toppitiɗo ko fate weeyo ƴiwole mawɗi kadi walla keneli bonɗi kadi ni ɗamina matel nokkuji toon to Arkansas Kansas Missouri e Oklahoma kene abbo e million ngaji ɗiɗi neɗɗo ene hooɗi hen ɗeɗon ƴiwole e ɗiɗon keneli kadi ma garde ɓooɗe taw ko ɓooɗe marmalle hawnaki ɗeɗon ɓooɗe mbawi helde ni ko wiyete weeruji otoji ɗum noon noɓe mbiri ni e mbi wonde ko ha 9h jamma hannde toon to heure mabɓe local toon to Texas ene wayno ko guure ko wayno Springfield ko wayno Branson ko wayno Joplin gonɗo toon to Missouri e Fayette Arkansas e ɗum ɗo ɗeɗo guure fof ene wayno ko hawnaki goni koye koko mbiya yo ndeno ha hannde kadi eɓe ndentini mbi wonde ko ceeɗu ngarol ngu enne toon to États-Unis ene wayno ko nguleyki ki kadi ma bonno no fewi nguleyki ene wayno ko ma ɓuura tugui 99 degré Fahrenheit ha yetto 120 degré Fahrenheit surtout nokkuji ko wayno Texas ko wayno Louisiana to Arizona a yettanima toon to Oklahoma en ha yetto toon to Californie donc e nder hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tere tugui nogas go juin ha yettanima nogas ɗiɗi septembre ɓe mbi wonde koye ken woni 60 million neɗɗo kañumen koyemen mbawi dañde caɗele ko fate nguleyki ko fate habaruji politique siftinɗon tan ko balɗe ɓennuɗe yiyama hono kanko Nikki Haley ɗum noon ko neɗɗo mo ganduɗa lundinoɗo Donald Trump e nder campagne uji mabɓe primaire kadi kaldi haalluji bonɗi wawi arde kadi o ƴefti konngol o wi wonde ko oɗo saha joni so woteji mbaɗi kanko wotante ko hono Donald Trump e konngol makko o wi wonde ko hawnaki Donald Trump ne jogui boneji kewɗi pawaɗe muɗum kono noon o wi wonde ko laamu kanko hon président Joe Biden ko laamu ko mbiyata désastre ngu fewnani haydara bonni gueɗe kewɗe ɗum noon o wi wonde ko hawnaki ma continue ƴoƴƴi kadi wawde noddude yimɓe ɓe ganduɗa votannoɓe mo kanko Nikki Haley e kadi continue ɓe haɗo hawɗo saha joni hay sinno wala e liste candidat ji républicain ene continue hande ene votanamo kanko Nikki Haley donc o wima Donald Trump sene ma hollu ƴoyre pour no wawi noddirde ɓeɗon par ce que so noddani ɓeɗon ɗum noon woni wawa gagnade ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi hunde kono kanko président Joe Biden omono continue nder campagne uji makko pour noddude yimɓe ɓe ganduɗa kala ko lundinoɓe hono Trump surtout wotannoɓe hono kanko Nikki Haley pour yo gar gotanoɓe kamɓe démocrate donc e tugnade e jayniyankoɓe kanko Nikki Haley ɗum ndeɗo feere wona feere mo hawnaki komo jogui yidde wonde wallude Donald Trump tugnade surtout yenna yimɓe jeeyaɓe toon to MSNBC mbi wonde ko hawnaki kanko hoore makko yiiɗi ko inde makko watte e yimɓe suɓede pour wonde vice président hono kanko Donald Trump walla kadi hawnaki ko kanko hoore makko ɗamini ko sibabude ñawoje ɗe dewɗe Donald Trump ɗe surtout ñawoje makko toon to New York poɗɗe gasde yontere arore nde ñande hawnaki ñande talata ɗenon ñawore so tawi tawama wonde kanko Donald Trump ko kanko toñi ko coupable ɗum ɗo fof ne wawi addude caɗele wonande républicain ƴewde
holto ɓe guftorto pour ƴewde candidat goɗɗo ko ɗum waɗi donc suɓademo oɗo saha joni wiidi wonde ɓuuri moƴƴude ko continue wondude e parti makko o continue kadi supportude kala mo parti makko suuɓi tawi oɗon ñalawma ari hawnaki so tawi ɓe ngala candidat goɗɗo kanko woni hen ɗum ɗo fof ko yimɓe haraleɓe ko fati politique ƴewtade holko woni saha oɗo saha joni o kanko change position makko kanko Nikki Haley hande ko fati politique hono kanko ancien président Donald Trump donc hono kanko ko Donald Trump yenomo toon omo ari toon to convention parti biyete libertarian ɗum noon ko parti mo ganduɗa keewi ƴeftude candidat ko mbiyata so tataɓo pour so tawi démocrate e républicain ƴefti candidat mum ɗaminno noon hono ko kamɓe libertarian ɓe ɓe ƴeftu hono Robert F Kennedy ko kañum ɓuuri woni inde mum haala toon kanko Donald Trump noon nde o haali ho gasde nde yiyama wonde ko ɓuuri hewde yimɓe tawnoɓeɓe ene wayno kayno purƴinamo walla ne gullamo ɗum noon fof ko hollude wonde ko ɓeɗo fof won hen hawnaki jiiɗa haaluji makko jiiɗa kadi gueɗe ɗe waɗata ɗe ɗamina ko oɗo parti ma ƴefto hono Robert F Kennedy siftindon tan Robert F Kennedy kañum won ɓurno ɓaddade ko parti démocrate en kono noon tugui tan nde o yiiɗi wonde kanko hoore makko candidat kanko hoore makko tataɓo ene wayno ko guila e famille makko hay ko ɓuuri hewde démocrate en jalte makko hande tumnade habruji gumriɗi CNN caggal nde woteji mabɓe kamɓe oɗo parti libertarian nde ɓe mbaɗi yoɓe gasa taw kamɓe kanko Trump ancien président Trump e kanko kadi Robert F Kennedy goto maɓɓe fof nde dañi délégué ji ene wayno ko gardiɗo parti libertarian o arti e konngol mum wi wonde hono kanko président Trump o wona qualifié pour namede saabu o waɗani kayitaji makko pour namdade délégation ngaji ko fati oɗo parti libertarian donc nomination heddi oɗo saha joni ko Robert F Kennedy pour wonde parti libertarian wonde troisiéme candidat hande turnade kadi e sondage uji jaltuɗi hono kanko Robert F Kennedy somo continue wonde candidat ene wayno hawnaki ma waddan caɗele wonande président Joe Biden sibabude mo ittu won yimɓe fonnoɓe wotande président Joe Biden no gotanamo walla yimɓe fonnoɓe wotandemo kanko Robert F Kennedy so calo wotandemo gotane Trump ɗum ɗo fof ko caɗele sondage uji ɗi kolli hono kanko président Joe Biden woni ko wadde pression oɗo saha joni omo continue wadde ɗum e Robert F Kennedy beele ne woppa candidature muɗum donc ko wawi wonde fof hande jamma ko kanko noma toon to convention baɗɗo toon to parti libertarian pour yo wonde troisiéme candidat hande toon to États-Unis siftinto on tan ko toon to New York ene wayno ko kanko Donald Trump ñawore makko wonnode toon nde surtout ko fate kalisaji ɗi o takka oɗo saha joni o yoɓi ɓeɗo sukaɓe rewɓe taw ko holloɓe wonde en jogdinoɓe makko cehlagal kadi ɗiɗon kalisaji tumnade hande no tribunal haaliri walla no procureur haaliri ko gueɗe ɗe ganduɗa no yoɓiri ɗum ni o hutorima business makko wiide wonde ko ɗum ɗon ko gueɗe ɗe ganduɗa ko business yoɓiri ɗum walla kadi o hutorima gueɗe ganduɗa lundade e kuule ko patuɗe ene ko fate woteji ɗum noon e wayno ko ñaworde ko wawi wonde foof kamɓe procureur e kamɓe kadi défense ɓe mbawi no wiide wonde ɓe gasni kala ko woni ko fate seedeji ko teskita hen tan hono ko kanko Donald Trump e surtout wonde caggal kadi nde haalluji kewi wonde kanko hoore makko mo yiiɗi wonde arde o wona seede walla o ara kam o wona toon o jaɓa namdede taw ko procureur walla ko défense namdom ɗum noon wonde seede ko wawi wonde fof ene woni caggal muɗum kanko hoore makko wiyama o hayti ɗum noon fof noon ko toɓɓere bonde wonandeɓe kamɓe défense ko teskira tan kadi ko défense kañum hoore mum wawi no firtude walla firtude won haalluji kewɗi walla bonnude même inde ko goto e seedeji ɓurnoɗi heɗede toon hono kanko Michael Cohen noon ko siftinde noon ko kanko wonno avocat Donald Trump ne hadde mum wonde président e kadi kalisaji kaliteɗi ɗi fof rewi ko junngo makko pour yoɓde ɓeɗo rewɓe ko ɗaminata tan ko yontere ndeɗo arore hono surtout tawde altine liggoraki ko ñande mardi hawnaki kamɓe défense e kamɓe procureur mabɓe pottu toon kadi to tribunal ɗum noon ko wadde ko wiyete sommation noon ko ƴewde holko foti jury foti haalanede e hol kadi ko fotani haalanede ko fate hen kamɓe koye mabɓe goto mabɓe fof uddude gueɗe ɗe jogui ko fate hen pour ndeɗo ñawore Donald Trump yo soke walla contre ndeɗo ñawore Donald Trump waɗani haydara ɗum noon ɗaminako ñande alarba hono kamɓe défense e kamɓe procureur fof maɓe jamire taw ko ñawo gonno toon o yamirtaɓe eɓe kucci e jury pour goto maɓe fof rokka holko woni sababu Donald Trump ko coupable walla Donald Trump waɗani haydara
tonto Florida kadi hono gardiɗo toon ñawore patude e kayitaji tawade dande e galle makko kanko Donald Trump ɗum noon ko toon to Mar-a-Lago ɗum noon ko caggal nde natti wonde président ɗiɗon kayitaji ene wayno ko FBI nelanoma toon addoyi ɗiɗon kayitaji ene wayno ko kanko juge o arino kadi ɗum noon ko caggal kadi nde teskira kanko hoore makko o dartini ndeɗo ñawore o dirtini ɗum ha ko andaka ni so tawi ndeɗo ñawore ne foti wadde hadde élection ngaji badde ene wayno wawi no noddude kadi procureur e noddi kadi défense ɗum noon ko caggal nde défense namdi wonde ko kala ko Donald Trump takka toon ko fate ɗiɗon kayitaji kanko oɗon juge yo mumtu ɗum ha laaɓa kanko juge o noon ene wayno salima ɗum oɗo saha joni o rokkani décision makko kono noon kam o wawi arde toon o heeɗima kadi défense gueɗe ɗe haalɗe henna pour won toɓɓe won gonɗe ko Donald Trump takka ko ɗeɗon toɓɓe ko poɗɗe ilminede ko fama tan kanko oɗo juge hay sinno kadi enen mo takke wiye wonde ko kanko ko Donald Trump wallimo haw heeɓi oɗon ligguey taw ko juge fédéral eyyi kono noon e wayno kadi wonanɓe mo mbi wonde komo continue wawde wadde ligguey makko saabu o hollani jinguere no fewi wonande Donald Trump ko takka tan joni wiya wonde ko sibabude no dirtinirta ñawore ni ndeni walla no sallorto heɗorade hono kanko procureur Jack Smith ɗaɓɓali muɗum ko fate hadde won konguɗi wonɗi ɗum ɗo fof ko hunde jinguere e ko sakkiti ko hono kanko Jack Smith o wawi kadi wadde ɗaɓɓani mawde wonande oɗo juge pour yo hadde Donald Trump kala ko fate haalluji patuɗe en e ndeɗo ñawore fonde wonde toon Florida walla ñawoji ni ɓennude baɗɗe toon to New York sibabude hadde so tawi jury ne ƴeftoye ƴeftude jury mo ganduɗa ni wawi wonde mo wonanani hay goto andaka taw holnde nde o jogor jabade ɗum ɗon kanko juge Cannon juge fédéral gonɗo toon to Florida hande toon to États-Unis ene wayno ko kamɓe démocrate en e républicain ji ɓen continue luurodirde oɗo saha joni ko fate ɗaɓɓade surtout républicain ji ƴeftuno pour wiide wonde ko États-Unis ene foti sanctionde cour international de justice mo laahe caggal nde cour oɗon cour wi wonde ko hono kamɓe Israël naaɓe surtout ardiɓe ɗum ɓe hono kanko premier ministre Benjamin Netanyahu e kanko kadi ministre défense eɓe poti waɗanede mandat d'arrêt e poti sokede e kadi hono cour international de justice kañum hoore mum kadi nde waɗi yamirore ñande aljuma nde wi wonde ko haare wonde wuuro wiyetego Rafa ene foti dartade ko yacci donc ko ɓuuri hewde démocrate ene wayno ko yimɓe sipportuɓe cour international de justice surtout wiide wonde ko oɗo ko ndeɗo ko fedde aduniyankore wawde kadi wallude aduna o en e hisnude kala kuule ɗe ganduɗa ko kuule international ko fate en gonga ko fate haareji ko fate kadi kamɓe démocrate ko ɓuuri hewde mabɓe ne supporte ɗum kono républicain en surtout ko wayno Lindsey Graham mo Caroline du Nord kañumen koyemen ko oɗo saha joni dogani ko kanko gouvernement makko ko président Joe Biden yo wat sanction ngaji ko fate cour international de justice pour ko fate en oɗo tribunal no wawiri wadde décision ngaji muɗum contre Israël ni siftini ɗon tan ko cour international de justice kadi meeɗi hebde sanction ngaji ummade États-Unis ɗum noon koye laamu Trump to ko wawi wonde fof congrès ne ɗamini kadi hono invité hono kanko gardiɗo affaire étrangére mo États-Unis Blinken pour ƴewde haaldude makko hol gueɗe ɗe ganduɗa en oɗo saha joni peeje laamu ngu jooɓi ko fate sanction ngaji cour international justice et surtout kadi holko fate en jokkodiral hakkude États-Unis e Israël surtout ko fate ndeɗo haare wonde toon to Palestine ma en gar haare nde kadi ma en gartoto hen ma en jañu hen surtout en tawde oɗo saha joni hono kamɓe États-Unis eɓen continue wiide eɓeɗen ndeni walla eɓe batti haqqille mabɓe fof no fewi toon to Israël ƴewde Israël est ce que ne continue yidde nadde toon to Rafa noɓe kaɗirno ɗum ni walla koko jaaɓi dartinde haare nde walla ko e noon ɗum noon ma en gartu e habaruji men international ko jiitade ɗum ha nde woni ko wonno républicain ji fuɗɗiɓe oɗo saha joni hollude anniye mumen ha wonay ko woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi amma mbaɗa fraude aji ɗum noon ene woni kanko mbiyete Ted Cruz jeyaɗo toon to Texas e nder jokkodiral makko hakkude makko e CNN e surtout en o wi wonde ko caggal nde CNN bimo wi wonde est ce que mo jogori jabde woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi no wawi wade foof ene wani ko kanko Ted Cruz o sali o wi wonde ko o wawa jabade ɗin haalluji ɗeɗon namde o wi wonde ko hitande foof woteji ne gujje kanko kadi Ted Cruz ɗo nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko neɗɗo calinoɗe résultat ji état Arizona caggal nde holla wonde hono ko président Joe Biden ko kañum gagnino en kanko ancien président Donald Trump toon to Arizona omo jeeyano kadi républicain ji kanko hoore makko dariɓe wiide hadde hono
woteji hitande ujunnaji ɗi nogas gonɗinede toon to congrès kono ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Ted Cruz ko goto e républicain kadi en joguiɓe oɗo saha joni anni pour wiide woteji hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi so tawi tan parti mabɓe gagnaki hawnaki maɓe kutoro wiide wonde ko fraude ne walla ene jeeya hen walla woteji koko gujja ko wawi wonde fof eɓene continue wadde campagne muɗum oɗo saha joni wiide ko maɓe mbadda luwaji tiɗɗi pour rende woteji ɗi kono so woteji jarani noɓe jiɗirni hawnaki firti wonde ko won laamu ko hutiri gueɗe goɗɗe ko fate wujjude woteji ɗi tenen habaruji men États-Unis ko toon to Washington hono kanko goto e ñawoɓe Cour suprême mo États-Unis biyete Samuel Alito ene wayno oɗo saha joni woni koye caɗele mawɗe ɗum noon ko caggal nde yiya wonde ñande 6 janvier walla ko caggal muɗum ni hono drapeau ni ne mbaɗa e galle makko toon taw drapeau ji États-Unis ɗi drapeau ɗiɗi ko bahlita ɗum noon bahlitgol muɗum ko hollude signe ko mbiyata yimɓe seppannoɓe surtout supportude hono kanko Donald Trump wiide wonde won woteji ɗi ko gujjaɗi kanko Samuel Alito noon ko ɗum waɗi oɗo saha joni surtout ko en démocrate en nenanama ɗo yo ar o fote mumen o famno ɗumen holko woni sababu ɗiɗon drapeau ji mbaɗa e galle makko surtout tawde kanko ko goto e ñawoɓe suudu ɓurdu towde toon to ñayirde toon to États-Unis mbiyata Cour suprême ɗum noon ene wayno ko kanko hoorema ko haalinde ene wi wonde ko won yimɓe hoddiɓe mabɓe kañumen koyemen mbaɗanno gueɗe patuɗe ko fate ɗum ɗon supportude hono contre Donald Trump ko ɗum waɗi joom suudu makko kañum hoorumi waɗi oɗon drapeau ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa surtout woni républicain ji fuɗɗiɓe wiide wonde ɗum ɗo ko gueɗe ni kanko hoore makko fotani jabde ɗum waɗa e galle makko sibabunde koho wonde ko neɗɗo koho ko fate e ñawoji États-Unis kadi oɗo saha joni won gueɗe ñawoji patuɗe yimɓe nangunoɓe wonde ne takka ñande 6 janvier pour jarni toon to congrès ene wayno on foti yaltinde on hoore makko kanko Samuel Alito noon ene wayno ko no mbiɗen ni ko ñawowo mawɗo kadi ko neɗɗo cuɓaɗo taw ko George Bush wanno ɗum toon e toon to suudu ñawore ndu donc hande ene wayno ko sénateur uji ɗiɗi taw démocrate en ano biyeteɗo Dick Durbin kañum hoorem ko chairman ene wonde sénateur biyeteɗo Sheldon White House fo en goto ko Illinois goɗɗo ko Rhode Island ene wayno kañum koyemen namdi ko yaaci pottude hono John Robert gardude suudu ñawore ɗum noon kadi ko fate henna no mbiɗen ni affaire kanko juge Alito surtout ko fate ɗiɗo drapeau ji ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henna yaltinanoma e journal biyeteɗo New York Times konko koɓe salinoɓe ɗum kono ene woni caggal muɗum preuve aji mum jalti surtout vidéo ji mum jalti hono kanko debbo oɗo juge o surtout enomo omo dugde walla mo sippira e yimɓe journaliste uji arnoɓe toon to damal galle mabɓe haaldude makko fate ɗiɗo drapeau ji